jam wale mon weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa jam wale mon hettotoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e fedde heblo sukaɓe afrique e dendagal pelle meɗen pelle goɗɗe gonɗe e whatsapp kala e kuɓal sikki ala sooɗo waktu heedi ko aadi bile aadi salaade aadi ɓuuri firtude aadi men e moɗon yonti ko yewtere tufde gandal ɓennore kala alet so yi ha oɗo waktu heedi ina tongana on ɗum e oɗo ñalawma hannde musidɗo mon giɗo mon almudou mon amadou moussa Anne caggal calminali ko jettor kono kadi jarnude noon ɓe ganduɗa ɓe kono wattuɓe hakkillaji moɗon e ndeɗo yewtere tawi ko yewtere fattam lamire ɓennore kala alet no mbiɗen ni e haalirde wertali ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e fedde heblo sukaɓe afrique tufde gandal ina wawno yaade toon to leydi Mali ɗon laamu mabɓe ƴetti pellital hadde motoji kame autoji noddirteɗi pick-up ngam semminde ndenka leydi Ibrahima Boubacar Keita kono tufde gandal wona toon fayi tufde gandal ina wawno nadde toon to leydi Gambie ɗo laamu Adama Barrow datori koyngal gotal ɗo ɓesgu ngu waɗi pression manam pilñitte fewde e laamu ngu kono kadi ɗo bempeƴƴe généraux ji yaadunoɓe e Yaya Jammeh jalti leydi ndi goni e wajittade ina nata to Banjul lamorgo leydi ndi kono tufde gandal wona toon fayi e oɗo ñalawma hannde eɗen mbawno yaade toon to Togo leydi Forñasimbe yademo e ballal Nana Akufo-Addo horejo dowla gono e ballal Alpha Condé horejo dowli Guinée jeehi toon jeehi koyɗe moƴƴi ha nanodiral heeɓa nangga ñalawma kaldigal hakkude lundiɓe ɓe e laamu ngu wonata ko 15 ndu lewru no gonɗen kono tufde gandal wona toon faye oɗo ñalawma hannde tufde gandal ena wawno haalde e 3e conférence aduniyankejo ko yowiti e jangde jubbinaɗo ɗo e Dakar e tawtorede hooreɓe leyɗele hewɓe kono kay e ardiɓe fannu ɓamtare jangde e windere nde kono tufde gandal wona toon fayi e oɗo alet hannde tufde gandal e oɗo alet walla mbiyen e oɗo ñalawma alet nayi lewru février 2018 paaɗen koye caɗele lombiɗe hakkude rendo walla mbiyen renoɓe maaje Mauritanie e awoɓeɓe Gueji Ndar ɗe caɗele donkade yo cellu ko ina wona joni duuɓi limtinɗi ko wattindi ko wargo goto e ɓen awoɓe ñande aset ɓe noɗo dow to irti pilñitte ɗe ganduɗa ɗe jibini ha joni pilñitte mbiyen hakkude Dakar e Nouakchott boni kala e ɗeɗo lamanteje lañi tekki banggue muɗum ina wiya fotani wonde ɓe ne mbiya fotani wonde caɗele doki hakkude Dakar e Nouakchott musidɓe tedduɓe hettotoɓe tufde gandal e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa gam naten e bundi tufde gandal e oɗo ñalawma hannde ɗe caɗele ɓooyi hakkude awoɓe ɓe leydi Sénégal noddirteɓe Gueji Ndar naɓe kono kadi eɓe ɓe ganduɗa ko renoɓe maaje leydi Mauritanie wiyeteɓe les garde côte guila e hitande ujunnaje ɗiɗi e goho woni 2001 ɗe leyɗele ɗiɗi ciifodiri no nanodiral hakkude mumen ɗum ko caggal nde ardiɓe leydi Mauritanie ndi ñiiɓi kuulal kesal gam hadde yoga e laaɗe awde e nder maaje mumen woni toon to leydi Mauritanie foof noon e waade noon laamuji ɗi ɗiɗi kam keeɓino tigga hawrude e toɓɓe tugui noon guila nden fewde hannde kala e hitande ngal ɗo nanodiral ina hisɗitine manam ina sifte saabini ngal kaldigal ha joni e pamodiral e famde ha joni ardiɓe laamu leydi Sénégal wonde awoɓeɓe Gueji Ndar mbawa awde e maaje tawi kadi ko janane tawi alda e nanodiral gummigal toon to dow manam e laamuji ɗi caɗele awo hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie wona yimɓe ordinaire en manam yimɓe gay tan mbawi ɗum ha joni réglude manam ha joni fewnude ngal ɗon kaldigal foti yuɓɓinde ɗum kay ko Nouakchott kono kay e Dakar woni ardiɓe laamuji ɗe leyɗele ɗiɗi eɗen ciftoro e lewru ndu ganduɗa ndu ko juin hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi woni 2017 horejo leydi ndi hono horejo leydi Sénégal président Macky Sall o waɗino jillu toon to Saint-Louis
o hollitino toon wonde ma laamu ngu ha joni jokku kaldigal hakkunde mum e ardiɓe leydi Mauritanie e ko yowiti e fannu awo ko adi ndeɗo hitande walla mbiyen nden ɗon hitande tigui ene maayo woni 2017 kono guila nden ha ɗoɗo kaalaten ene wayno tan on ɗon ñalawma walla ngal ɗon kaldigal yuɓɓinaka e jillu makko hanki toon to Saint-Louis kanko horejo leydi ndi o wondude omo ganduɗa ko Emmanuel Macron président Sall habri wonde ko fayi arde ko manam o alkamis payaɗo mawoya toon to Nouakchott gam joddade ɓe ganduɗa ko ardiɓe leydi Mauritanie beele kay eɓe mbawa ha joni yuɓɓinde kaldigal e ko ganduɗa ko fate banggue awo kono so en mbi awo alay saago durtuɗen caggal saabu caɗele leydi Sénégal e leydi Mauritanie ko yewiti e awo caɗele ɗe kala ko oɗo kayit biyeteɗo licence nde tawno leyɗele ɗe ɗiɗi nandirino ko yewiti licence manam kala gawowo ene foti jogade ko wiyete ko kayit kollirowo wonde ana heeɓi yamirore koɗo kaɗata kono kadi koɗo henna mbawata tigui ha joni yewitade ko yewiti on ɗon licence hakkude Dakar e Nouakchott caggal cifodire kewɗe ko ganduɗa ko e ɗin ɗon licence uji kala caɗele gaari ha joni e tawate ko gueɗe licence o alay saago ɗe gueɗe jurnite so tawi jurnittaka e kalay saaha hay sinno woni laamuji ɗi kala mbaɗi doole munen no hannirtini e on ɗon fannu to banggue kaldigal haɗata ene wayno gueɗe ɗe kala e saaha ma artu tan to gotel manam koɗo gotel tan ɓe dippata Mauritanie ko leydi lawol leydi kala ene jogui kuule mum ɗe foti ha joni hormirede kono kadi e ɗoftede kono noon ɗo ɓurti saabu eɗen ɗamini tan ala foof ɗo windi ha joni e kuulal leydi ndi so neɗɗo yiyama ina awa e maaje ɗe yo felle ware walla lebte woodi kay koyo ha joni jomum nangue loske so ina e lawol so tawi mbiyen seeli lawol jomum ha joni nangue artire walla sohe so tawi jomum ina e lawol jomum ha joni acci e lawol muɗum tawi ene jogui ha joni kaɓirde muɗum ko wiyete licence leyɗele Afrique ɗe ganduɗa ko koddije kalay saaha ina lombo e muɗum caɗele baɗini hen ko wayno caɗele awo kono ene teska e kalay saaha ɓeɓe ganduɗa ko noddirteɓe chinois ji walla risinaɓe ina gadde maaje ɗe gadda ganduɗa ko woni laaɗe tekkuɗe hono batoji mawɗi tawi ko bawɗi awde ha joni ni guitta liɗɗi ha kewɗe moɓane nawa leyɗele munen e kalay saaha tawi ɓen keɓani yamirore kono so tawi gaari ga e maaje meɗen kewani fellede walla kewani ha joni lebtede walla ni nanguede hayso nangamane heewi wonde ko balɗe tati balɗe ɗiɗi ma balɗe tati jomumen gaccite caggal kaldigal ɗum noon holko saabi Afrique wawa yuɓɓinde kaldigal ha tengte leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ko ɓaɗodirɗe baɗino leydi Sénégal e leydi Mauritanie nde tawno jorgol ne heewi sumorde keccol caggal nde oɗo suko wara toon to e nder maaje leydi Mauritanie ɓeɓe ganduɗa ko horɓe leegal gueydidar juɓɓini gueɗe cofɗe gueɗe kantoriɗɗe so yuɓɓinde kay ko ganduɗa ko ɗum woni manifestation ngaji manam hoccude ha joni leɗɗe hoccude almetaji gasoil pétrole e ko nandi hen ene duppa jeeyirɗe ɓe ganduɗa ɓe ko ummiɓe toon to rewo ha tengte noddirteɓe safalɓe tawi ko waɗeɓe wurɓe toon to leydi Ndar ɗum ɗon ene wawi wiyede tan ko gueɗe cofɗe gueɗe kantoriɗɗe hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie no wawno waade kala no mbiɗeɗen nane caɗele awo caɗele maaje caɗele laamu wawi haalde ɗum ko laamu ɗon ɗo Pulaar wi cuhuñagu ɓinngu yummo wawi haalde ɗum tigui walla mbiyen cuhuñaju nene cuhuñagu nene jaafoɗon wawi haalde ɗum ko ɓiɓɓe yummo so tawi ñalawma hande o jiiɓor woodi hakkude awoɓe leydi Sénégal wawi haalde ɗum ko Dakar e Nouakchott nde tawno ko laamuji ɗi kaltiɗi kono kadi ɗamini haltidde ɓeɓe ganduɗa ko ɓesgu Sénégal naaɓe ha tengte e leegal gueydidar yuɓɓinɓe opération ngaji cofɗi kantoriɗɗi so duppude jeeyirde safalɓe kono kadi e fiide ɗumen ha heptude bagage uji mumen ene wayno tan ko hunde sofde
ko hunde sofde wona kongude men ko kongude ɓeɓe ganduɗa ko hakkilanteɓe teskiɓe leydi Sénégal andira ko jaam teddugal kame jaɓɓogol so tawi wattidima ha joni waddani ɗeɗo gueɗe kantodirɗe ne wayno tan Sénégal natti notade inde muɗum musidɓe tedduɓe hettotoɓe tufde gandal e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa no mbiɗen ni aɓe mbawno yuɓɓinde manifestation ko wiyete manifestation pacifique manam seppo tawi ko jaam yamo hollirde metti munen sababude ko fittandu wara sababude ko ɓiɗɗo leegal wara sababude ko suka tokoso wara janoɗo dardoyde Allah dañani dañora fittandu muɗum heɓta no wawno wade kala ene fonno yuɓɓinede manifestation pacifique tade kay leyɗele ɗe ko laamaɗe kono kadi lamɓe ɓe ene jindiri ene kaltidi e on saaha ɓe gonno ko toon to Addis Abeba lamorgo leydi Éthiopie e sommet union africaine e on tumo ina tawe toon horejo leydi Sénégal hono président Macky Sall kono kadi ina tawe toon omo ganduɗa ko horejo leydi Mauritanie witeɗo Mouhamadou Ould Abdoul Aziz holko saabi ɓeɓe ganduɗa ko darnaɓe juɓɓinani manifestation pacifique jaam yamo ha mbawa erade horeɓe leyɗele ɗiɗi kala nde mbawata haaltude ɗin fannuji nde tawno awo leydi Sénégal jogui koɗo fuɗɗi kono ala ɗo haaɗi wona ngol lawol tan kadi wona ngol haɗata ɓesgu Sénégal naaɓe gummoto e nder leydi Sénégal ina jaaha toon to leydi Mauritanie gam awoyde daaroyde liɗɗi e ko dañi nden noon so tawi ɓeɓe ganduɗa ko boomaɓe ɓe goto e ɓiɓɓe munen mbarama so tawi mette nanggui ɗumen ha mbawi wadde ɗe gueɗe kantoriɗɗe eɗen mbawi wiide ko addi hande ko ma addu janggo leydi Sénégal e leydi Mauritanie ko jaam heeƴi ɗo eɗen keewide maayo yonani keerol nde tawno kala musidɗo gonɗo ga ene jogui to musidɗo kala bandiraɗo gonɗo ga ene jogui to bandiraɗo rewo e worgo kala ko gotum so en tungnima e lappol palol dande maayo ngol rewo e worgo ɗo jiita guure nanduɗe inɗe ɗo jiita yimɓe jiiduɓe yumma e baaba one hoɗito one hoɗi ga to jiita musidɓe one resito one resanaga kono kay to jiita kala e saa so tawi sankare waɗi curti yimɓe yahoɓe duwaw Mauritanie e Sénégal ko jaam tan foti lombade ɗo hayso tawi aduno kala yiɗinide leyɗele bone so en miijima 1989 1989 tigui ɗo événement gulɗo jaw wanno ɗo laamuji ɗiɗi kala cappodirno moni kala wi ma wat doole muɗum ma momto leydi heddini ndi no wano wade kala caɗele musɗe cattuɗe ɓennino hay goto yiiɗa hen artude ɗum saabi noon leydi Sénégal e leydi Mauritanie ardiɓe ne poti joddade ko yawi e ko yaaci gam wawde yewtidde e fanno ko ganduɗa ko ɗum woni kaldigal awo caɗele leydi Sénégal e o saaha ko caɗele awo hakkude muɗum e leydi Mauritanie hettiyankoɓe tufde gandal gonɗon koye yewtere moɗon witende tufde gandal e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa caɗele hakkude awoɓe leydi Sénégal ɓe gueɗdar wondude ɓeɓe ganduɗa koɓe renoɓe maaje leydi Mauritanie leydi kuuli tawi no mbiɗen ni ñiɓade guila 2001 manam hitan ujunnaje ɗiɗi e goho e saaha nde lamɓe leydi Mauritanie daari mbi alay saago ñiiɓen kuule saabu maaje meɗen nana korse maaje meɗen nana ha joni gawe ina nawe tawi alda e lawol moni kala ina jogui hattan e wawde ñibde kuule muɗum e leydi ndi jiimi so tawi kay ko kuule ganduɗa ɗe ko notiɗe norme international manam e yamirore windere nde ɗum ne kadi moni kala e leyɗele catiɗe ɗe ina foti haajini ɗoftade ko yewti ɗen ɗon kuule kono foof e wade noon eɗen mbawi wiide kuule mbawa ñiɓede walla jaam wawa heɓede hakkude leyɗele ɗiɗi mbaɗno leydi Sénégal e leydi Mauritanie tawi kala e saaha ko jagguwar nangguwar hakkude ɓesgu leydi Mauritanie e ɓesgu leydi Sénégal wonɓe ɓe ganduɗa ko renoɓe maaje leydi ndi so tawi ɓeɓe ganduɗa ko awoɓe donki heddade e keeri leydi Sénégal kala e saaha koma gujja natoya toon to maaje leydi Mauritanie ene waɗi kuule ñiɓade tawi ko baɗɗiɗi e kala e saaha kesɗitinteɗe e kala hitande no mbinoɗen kono tan enen teska e ɗeɗo kitale battidiɗi hakkude Dakar e Nouakchott joddaki saka cifodiri nanodiri
jagoro leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate awa e ko yencinta on woni Oumar Gueye waɗi jilluji kewɗi toon to Nouakchott ngam yidde sifodir nandire kese kono kanko e hoore makko o tengtini wonde kaldigal ina nana hakkude Dakar e Nouakchott kono ha joni nodiral heɓaka no yiɗirani musidɓe tedduɓe hettotoɓe tufde gandal weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ko yewtere udditinde kono ko namde pattam lami kono kadi e haqqilantagu namde ɗen ɓeɓe ganduɗa ko addoɓe jiyanɗe munen eko yowiti hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie nde tawno mbiɗen ma yonani keerol en eraki hay goto yo haaldu fitino en eraki hay goto yo haaldu ɓernde namde ɗen ko hakkilantagu goto kala wawa haalde no yiɗirani eno famirto eno nanirto eno yiɗirani nde tawno mbiɗen hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie ko jaam duumiɗe tigui foti joɗade ɗon jaam duumiɗe tigui foti heɓede ɗon konngudine jeese moɗon ene gasa so tawi mo ganduɗa ko Amadou Dia Pullo gorko mo trimmi so tawi o woɗɗani dental ngal mawɗo yewtere nde ɗo e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa so tawi gueno haaji musibbam tedduɓe Allah jarama on jarama hettiyankoɓe ñiiɓe tabiɓe laaɓɓe labtuɓe aadiyankoɓe en piiɓi aadi meɗen eko ganduɗa ko ɗum woni tufde gandal wonata ko aler paaɗo ɗo e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heɓlo sukaɓe Afrique e sawto ko musidɗo moon almudo moon Amadou Moussa Anne yo Allah hokki en ñallude jaam hirde jaam walde jaam ɗo e nden e caggal nden kala yo jaam jogomin jogo on jarama e kettugol